Ya alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Non jetti Allah no feewi. Oɗo kadi subaka ganduɗa subaka mawde woni aljuma en hawri e sappo e nayyi lewru men août hitaru ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e nder juma mawka ka Madina Gounass e nder boleru ndu machallah alhamdulillah rabbil alamin ko weltare no feewi kono kadi ko ɓeydare tigui rigui machallah alhamdulillah rabbil alamin hanki o kikiɗe wawi tobde tooɓo mawgo machallah alhamdulillah rabbil alamin tooɓi no moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin hanki kikiɗo alhamdulillah rabbil alamin noon ko sakket duwaw o gonɗen kadi ɗon amin o alhamdulillah. Machallah amin ya rabbal alamin mbiɗen hanki o machallah kikiɗe tooɓi tooɓo mawgo machallah ndiyam kewɗam deƴƴam alhamdulillah rabbil alamin yadani hendu yagani digali kono waɗi majje alhamdulillah rabbil alamin machallah saaha ndiyam ɗam mankani hay hunde machallah arana hannirta ni alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam no mbinoɗen hanki ni so Allah jaw so Allahu lamɗo jaaɓi sen gayni ɗo duuso ngo en gayni yewtere jaltal inchallah mawla ken yahoɓe wuuro en wiye Diana diwan frontiére Guinée Conakry to inchallah mawla wuuro nan toon wiye Diana juma mabɓe ene uddita hande inchallah mawla ɗum noon ko yemrode ceerno Ahmadou Amar ceerno ɗamina kañum yahat toon hawroyde uddital juma ngal e kamɓe kadi yimɓe wuuro ngo e diwan o ɓe noddi en yidde yen kawri hen inchallah mawla so Allah jaaɓi en yahoɓe toon son ñalloy hen hande inchallah mawla eɗen ñaagui bandiraɓe duwaw inchallah eɗen gandi laabi ɗi moƴƴani kene heewi ndiyam heewi kadi ɓakke surtout kadi hanke tooɓi mettade yaade kono kam no ko diina o ko l'islam o ene jaari ɗum alhamdulillah rabbil alamin ɗum noon e ñaagui bandiraɓe duwaw tan inchallah nde Allah nawata jahongol e gartogol kala inchallah mawla noon en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe en jiiɗo wuuro men Madina Touat wondude ayni madi antenne machallah ɓe gaddi leɗɗe machallah ndemugo wadde kala saaha ɓe gadda leɗɗe otoji moto ha heewa ɓe gaddana ceerno machallah kamɓe wuuro men Madina Touat wuuro ceerno Moussa Niang machallah e gargol oɗo saaha halifa makko Hamadou Ali Niang kono kadi oɗo saaha arɓe e gartugol ceerno Miñiko ceerno Silmani Niang machallah alhamdulillah rabbil alamin ji leɗɗe ɗe kañum gonɗo machallah eskey machallah ɓe jarama no fewi alhamdulillah rabbil alamin en hande ko aljuma ko jaltal caali ceerno inchallah jinnaɓe rewɓe en gara no moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin min jento nder to mbawen jokkoyde golle ɗe inchallahu mawla.
الحمد لله ما شاء الله لا نقدر نقول وندير ياخذ ما شاء الله الحمد لله سال هل أنا الحمد لله رب العالمين ما شاء الله نجي لديه ما شاء الله لديه مدينة تواتنا بنقدم شعر الحمد لله العالمين ما شاء الله وكوني في تعلق ذنب مالي بنسبالي هدى فرسي ما شاء الله بنتواتنا بنقدم مدينة شعر بدلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله الحمد لله العالمين ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله العالمين ما شاء الله الحمد لله العالمين nanti boleh rendu insyaallah dapat dah sampai jaltan cari syar insyaallah moga alhamdulillah non jartangal la dusongo haadi do ta fayna ga jartangal insyaallah ko no bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinodiran nangodiran iran bande ko jinanda hoorema Allah jarama on jarama